Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Awa, mi nani hari écran mon no feƴƴini. E naam, ko noon woniri. Ko duhiiɓe ɓen ka suddiiɓe ɓen? E suddiiɓe ɓen. Awa, ko yarlagol Yalla. Fee noon yaafooɓe naada ɓe aljanna, yartano bakkatuuji maɓɓe ɗin. Allahumma amiina ya rabbi. Amiina ya rabbi. Kala Allah waɗuɓe malaaɓe. Naam. Amiina, amiina ya rabbi. Awa, jooni ara men watti micro on e sooke mo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa stanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmi ddin. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni laabi hannde e yetteede, taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, suɓani en Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neli e meɗen. Nelaaɗo ɓurɗo teddude e nulaaɓe ɓen, Nelaaɗo laaɓuɗo reedu, neliraaɗo fii yo en feewu, fii yo en daɗu, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin fow. Yo Allah juulu e makko, eɗen seedoo wonde o yottinno ko Allah nelnoo mo kon, o añanaano, o suuɗaali, o hollaali woɓɓe, o acci woɓɓe. Himo yiɗi en fof yo en heɓu moƴƴere nden, yo en daɗu bone on. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fof, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe e yewtereeji ɗin ka laawol kisal, yo Allah hisin en en fof. Haray on salminaama, ngo salminaango lislaamu, salminaango e wondungo e du'a, e hiwroore moƴƴere, hiwraango laaɓungo, ngo Allah yamiri en, enen mofte Nelaaɗo ɓen, yo en hiwrondir e maggo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hiɗon jarna, hiɗon weltana wakkilaareeji mon ɗin e fii ɓantugol ka diina ɗo, fii jogindirgol musidal ngal. Torike Allah, yangi ko wonɗon e yangaade e mum kon, jawle ko wonɗon e waɗde e mum kon, e waɓutuuji ko wonɗon e feƴƴinde e mum kon, yo Allah waɗu njoddi muɗum hara ko aljanna ɓurɗo toowude on. O nafira kala heɗitiiɓe maakuuji ɓe karamokooɓe wonɓe yewtude e o radio Laawol Kisal ɗo. Torike Allah, yo Allah longin karamokooɓe ɓen kadi konnguɗi wonduɗi e goonga ɗi o yiɗi, o yarli, ɗi tawata ɗi nafay, hara faljere alaa e majji. En torike Allah, yo Allahu waɗan en fof julɓe moƴƴuɓe, yangantooɓe ka diina ɗo, wuura e hoore no Allah yiɗi yarlori noon kadi, o timminira en diina, o yemmintinna en hara ko ka leydi rafoore Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray mi watta micro on e sookeeji heɗitiiɓe ɓen, si tawii hara lande no woodi, ɓe fina ɓe, nder ko annduɗen kon, jaaboɗen. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, naam, haray feƴƴude ka lande tan jooni, udditande adiiɓe waɗde ɗum ɗo, inchallah. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email ko Bari Alpha Ahmadu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Jam tigi, yettude Allah. On njaaraama, haray nande yewtereeji mon, yo Allah on waɗu njoddi aljanna, yo Allah waɗu barke e ɓeynguure nden, yo Allah arsiku on zurriya moƴƴuɗo. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Mi weltanike noon kadi du'a ko du'iɗaa ko, yo Allah jaɓu, Allah waɗan en kadi wano ɗum. Amin. Haray min lanndal ngal ko yowiti e du'agol, e fontugol juuɗɗen, kañum e fittugol juuɗɗen ka yeeso. Ko honɗum woni ko joli tigi tigi e ko selli si on tigi gayni juulde tun, waɗa du'a ɗon, fonta juuɗɗen, si gayni kadi fitta juuɗɗen ka yeeso? Est-ce que hadis selluɗo no joli fii mum? Ahsanallahu ilaykum. Barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Aray, fontugol juuɗɗen si no du'aade, hadisaaji buy no ari e muɗum, tindinɗi wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o du'ike, o fonti juuɗe makko ɗen, ɗi ɗuuɗi, ɗi yayta wano telen wa nokkeeli ɓurɗi 10. Tabiti wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o fontuno juuɗe makko ɗen fewndo ko toroto Allah. Ɗum ɗon no tabiti. Haray ko ari wonde townataake juuɗe fewndo du'a, ko si tawi almaami gayni khutba on ka juma. Naam. Almaami on gayni khutba on ka juma himo du'aade. Haray ɓaawo ɓen jooɗii ɓe heɗii ɓen ko yo ɓe wi'i aamiina, kono naa ɓe townu juuɗe maɓɓe ɗen. Ko ɗoo tun wi'a, ko mi yi'i kon wonde juuɗe townataake. Jooni non, fittugol juuɗe ɗen a yeeso fewndo tigi gayni du'aade, hadiisaaji ɗiɗi no ari e muɗum. Ka Sunanu Tirmidhi, hadis ko hasan. Walakin hasan, kono hadis on wonaa moƴƴuɗo, wonaa selluɗo. Hadis on no wi'i wonde Nelaaɗo no maaki ko yen toror Allah newe juuɗe men ɗen, wota en toror Allah ɓaawo juuɗe men ɗen. O wi'i wota en artir ɗe kadi haa fitten ɗe ka yeeso, fa inna Allaha jaa'ilun fihima al-baraka. Wota on tigi artir juuɗe ɗen haa o fitta ɗe ka yeeso, Allah waɗay barki e juuɗe ɗen. Kono hadis on wonaa o selluɗo, karamokooɓe ɓen hiɓe ndaari ko Imaamu Tirmidhi wi ko hasan kon, kono ɓe taw filliiɓe goo no ton, ɓe tawata ɓen no tawa e nder tuugorde hadis, haray hadis on wonaa selluɗo. Wa alayhi, haray on tigi ko yo fontu juuɗe ɗen o toroo Allah, kono si mo ñobbude ɗe wonaa yo fittu ɗe ka yeeso. Nde wonno dewal ngal en watta sinaa en heɓu dalil wonde hiyen yamira yen waɗ ɗum ɗo. Si tawii fittugol ɗe ka yeeso hadise on sellaali, ko yo acce ɗon han, naa yo on tigi fittu ka yeeso few. Jooni non du'agol batte julde nden, hara gaynay julde tun du'o. Ko ɓuri moƴƴude kon ko du'agol hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo maaki du'aaɗo on hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu, du'a on ruttetaake. Ko ɓuri moƴƴude kon tigi suɓo fewndo waqtuuji ɗi tawata jaɓegol du'a no tenti e mum. Wano tataɓal jemma sakkitingal ngal si naati, hadis selluɗo no ari wonde Allah cippoto haa ka asama aduna ɗo, asama men ɗo. O inna ko hombo noddata mi, mi nootoo mo. Ko hombo torotoo mi, mi okkora mo. Ko hombo insinotoo ka an ɗo, mi yaafoo mo. Toragol Allah fewndo ka o wi'i ko hombo torotoo mi, mi okkora mo ɗon, haray ko ɗon ɓuri haanude. Maa hara ko e naafugol ngol fewndo ka on tigi sujji ɗon, nde wonnoo sujjuɗo on ko kanko ɗon o ɓuri ɓattaade Allah. Toragol Allah fewndo ka ɓuri ɓattaade Allah ɗon, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Duumagol e du'a battane julde. Tentinii si ko du'agol jamaa, gooto du'o, luttuɓe wi'a aamiina. Ɗum ɗon duumagol e muuɗum haray naa ko yamiraa, fodde min ko mi anndi kon. Yi'aaka ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o gayni juulugol, o du'ii ɗon, sahaabaaɓe ɓen fof inni aamiina, maa o yamiri goɗɗo yo du'o, inni Abubakir waɗan en ɗon du'a, maa Umar waɗan en ɗon du'a. Ɗum ɗon haray yi'aaka. Amma neɗɗo on fi khasati nafsihi, neɗɗo on tun si tawii no jogii maakunde fewndo ɗon, o gayni juulugol ngol, kanko tun o fonti juuɗe o du'ike, tawa naa duumagol kadi hara tawa on tun gayni juulugol o waɗay ɗum, ko fii haaju yan, ɗo haray mi yi'aali ella e muuɗum, e wonnoo si neɗɗo on gayni waɗgol dewal, o torike Allah fewndo ɗon haray o waɗii ko Allah wi'i kon, kan kadi so o torike ɗon Allah, no jortaa ka Allah waɗa ko fodi mo kon, hay ko Allah wi'i ka deftere makko, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ujibu da'wata da'i idha da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Haray ko ɗum woni ko mi anndi ko mi masalan, wa billahi tawfiq. Haray ko moodi makko woni ko jogii. En torike Allah yo Allah hollu en diina kan, o walla en kadi gollitiri. Naam. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko honno ko 2615. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko faalaaɗo lanndaade lanndal, kono ko haray de o yaafoto si tawi hara on tigi lanndorii no haana lanndoreede non, ɓa haray ko tigi tigi on ko lanndal maapingal on tigi woni e lanndaade. Naam. Haray ko hadiise mi nani no woɓɓe no firta, sonnaajo duwaaka yaade o wonda e zu mahram makko. Naam. Haray non ɗum ɗon no maapini on tigi, muraadu moƴƴuru ɓa haray hay annda. Haray ɓawto ka on tigi anndi ɗon, haray miɗo faalaa si tawi woni yaajii ka yanñanon men moƴƴa, ko honto sonnaajo duwaa yaade hara o wondaa e zu mahram. E kadi ko honto e honto woni o duwaaka yaade o wondaa e zu mahram. Naam. E kadi ko wano nokkeeli honto, wano jooni ko leereeji jelu, sonnaajo duwaa yaade o wondaa e zu mahram. Naam. Hii, haray miɗo faalaa si tawi woni yaaji yaññanon men ɗum ɗon seeɗa. E kadi si tawi ngon ɗon senngo kadi, haray kadi meɗen tori yo on waajano men duyiiɓe, surtout duyiiɓe fulɓe ɓen. Ngon ɗon senngo, haray menen sonnaaɓe meɗen maafi. Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Awa, on jaaraama, yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗin. Haray ko Nelaaɗo hadis selluɗo keñ, wonɗo ka Sahihayn. لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة. Nokku goo wi مسيرة ثلاثة أيام إلا ومعها ذو محرمها. Daganaaki sonnaajo gomɗinɗo Allah, gomɗini ñalorma sakkitiiɗo, ka o voyageata, ka o ɗannoto, ka o setoto, ka yaarete jemma e ñalorma, si naa hara mo wondi e juu mahram makko on. Imma juu mahram makko maa moodi makko. Jooni non ka yaarete jemma e ñalorma, woɓɓe goo no firude ɗum ɗon jooni hara, hay si tawii ko e yaaruɗe jooni, yaawuɗe ɗen wano oto maa avion maa teren maa bateau maa moto, e ɓe inna jooni no fanɗi ka yahete ɗo jemma e ñalorma. Hay si tawii ka faala taaraade aduna on haa huccita fayda jemma e ñalorma haray a gayni. Wonaa ɗum ɗo woni ko faandaa few. Ka yaarete jemma e ñalorma ɗon, ko ka tawata no ɗuyte julde seteyaagal e muuɗum. Ɗum bi maanaa kilo 85. Si tawii ka on tigi iwata ɗon e ka o hewtoyta ɗon no timmi kilo 85, haray daganaaki sonnaajo ka o yaha ɗon, o wonda e juu mahram makko. Woni o seppay o yaha ɗon, woni ko e moto o woni e yahde, woni ko e oto, woni ko e teren, woni ko e avion, woni ko e bateau. Ɗon ɗoo no wondi e sonjaa moƴƴi wonande fewndo ɗoo ɓay jinndugol ngol no ɗuuɗi. Kono non yen anndu ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam yamiri en kon ko moƴƴere tun wonani en ton. Si en jarbii kadi en yi'ay nambaran en yi'itanaama. Jooni si wi'ugol jooni a ɗoo haa ka aéroport, o waɗi formalité on, o naati o feƴƴi poliisi ɓen ka woni to jooni mo ko salle d'attente. A yiltike fewndo ɗon jooni a immini goɗɗo goo kadi ko habboyoo mo ka aéroport to. Awa, si ngal immike ɗoo haa ko to ngal woni kippoyaade. Ka avion ton a anndaa ko woni e feƴƴugol ton tawa. Immun ɗum kadi a anndaa avion no gasa ɓe détourna mo, ɓe naɓira mo nokku goo. Ɓe cippinoya ɓe, ɓe jooni ɓe ƴettaama otage maa ɓe danndii ɓe jooni ɓe sortii ɓe ɗon, ɓe naɓa ɓe hôtelji. No gasa o hewtoyi ka fokkuno ton ɓaawo balɗe tati. Ɗum ɗon fof, ɗin ihtimalaatuji, ɗum ɗon fof no gasa wonde. Wa ala kullin, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko nii o yamiri en haray sonnaajo on. Hay si tawii ko moƴƴi o fokkitani, haray dagaaki ka o yaha si naa mo wonde juu mahram makko maa mo wonde moodi makko. Ɓe wi'i, "Al ghaya la tubarrirul wasila." Ko ɗum woni ko selli kon. Wi'ugol ko moƴƴi on tigi fokkitani, dagantaako mo o rewa e ko boni fii waɗugol ko moƴƴi. Si wi'ugol jooni awa himo fokkiti waɗugol umra, maa mo fokkiti juuroyagol siɓɓe makko ɓen, maa mo fokkiti ɗoo e neldugol woɓɓe mbuuɗi. Masalan, ko ko moƴƴi o fokkiti waɗoygol. Jooni yo yahu, hay so aldaa e juu mahram makko, aldaa e moodi makko, ka yaarete ɗum ɗoo mani ka ɓuri kilo 100. Hara naa e nder saare nde. Ɗum ɗoo, daga ko ɗum waɗi, jumhuur en no yaari wonde hay si ko hajju ngun, sellataa ka o yaha hajju goo si o wondaa e juu mahram makko. Maalikiyankooɓe ɓen no ittintinni, ɓe inni si ko hajju farilla ngun, ɓay ɗum ɗon ko farilla, si heɓike e yaadeteeɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe, moƴƴuɓe, ɓe tawata ɓee ɗoo ɓe hiway mo, ɓe reenay mo, hay huunde wattaa mo toon ko boni, haray no dagii, no waɗɗii mo ka o yaha fii hajju farilla ngun. Jooni, karamokooɓe buy tawtii ɗum, waɗi on fatuwa ɗon, hay karamokooɓe ɓen Saudi, hari ɓe sattinno ɗon, kono kamɓe tigi ɓe tawi ɗon ɓay jooni, heɓugol juu mahram, tentini iwooɓe ka woɗɗi ɓen, haray heɓugol visa on no satti, fareeji ɗin haray no satti, no metti fii. Kamɓe tigi ɓe tawti ɗo, si tawii seteeɓe, hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe, moƴƴuɓe, heɓii ko yaada e makko tawa hulaaka huunde, no yani e makko si wonaa ko koddori e Alla, haray no dagii ka o yaha. Ko wonaa ɗum kon, haray dagaaki. No waɗeede non, kono haray ko en toro Alla yo Alla yaafo en. No waawi dagora huunde wootere debbo mo yahugol, tawa wondaa e juu mahram makko, o wondaa e moodi makko, si tawii ko yaadu tawata feere alaa. Sen farli jooni, o heɓi nawnaare. Tawata ko bee o yaha fii danndugol wonkii makko kin, si o yahaali o ñawndoyi e nden nokkuure ɗen no tanƴina, nde nawnaare ɗo nde jokkinay mo, maa nde wona sabu makko. E ndin leydi ɗon non ka fokkitaa ton, fii yahugol o heɓaali heɓuɗo visa ko yaada e makko. Ko kanko tun heɓi visa on. Kono so hewtoyi ton, masalan, moodi makko no ton, maa siɓɓe makko no ton, ɓen no waawi tippude mo fii no ñawndora. O haray no dagii ka o voyage, hay so wonda e zu mahram makko, o wonda e moodi makko, sabu ad-darurat tubihul mahdurat. Si woni feere alaa, haray ko harmunoo kon dagike. Nde wonno jooni si boneeji ardii, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Bone o nawnugol haa o jukka e nden nawnaare ɗon, tawa hinde waawno ñawndaade, maa ɗum o lutta e nawnaare nden, ɗum ko bone. On ɗon ɓuri mawnude e bone o yahugol kanko tun hara wonda e zu mahram makko. Si tawii ardii non, haray no wayi jooni wano sonnaajo, si tawii o nawni, heɓaaki ko ñawnda mo si wonaa gorko janano. Tawii le si o yahaali ka on gorko janano ɗon, o wirti e makko, o ñawndi mo, no gasa ka o lutti e nawnaare nden, maa ka o jukki e nawnaare nden, haray ɗum ɗon, ɗin boneeji ɗon, e ƴetten ɓurɗo fanɗude on. Haray ɗo ko en wattan fonɗo muraadu moƴƴuru hannde, sonnaaɓe ɓen jinndugol ngol no ɗuuɗi. E jinnduruuji goo tawa no waawno wonde e ɓaawo majji. Alla no waɗi jooni, no humpondirtee no ɗuuɗi, telefonji no woodi, e siko naɓugol leeter, siko naɓugol, siko mbuuɗi transfertgol no woodi, piiji ɗin fof hannde no newii, ka tawata o waawi waɗde hay si a yahaali. Haray ko yo sonnaaɓe ɓen yo ɓe rento e muuɗum jinndugol ngol, ɓe gollitira e neweendeeji woɗɗi fewndo ɗin, hara en lunndaaki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa jazakumullahu khayran. On jaaraama, albarka. Allah waɗ joddi aljanna. Amin. Naam, haray lan udditande hikkitiiɓe ɓen ɗon, inchallah. Ɓe naatirɓe email maaketeeɗo Khadija. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O yaakaare mi lanndal an ngal ko yowitii e o campi ko ɓe watta taaniraaɓe ɓe, wano fattuɓe soɗeraaɓe. Ko wiyata kon ko moodi an ni, hara ɓe inna ɗum taaniraawo maɓɓe on. Est-ce que hara Islam on hindi jaɓi ɗum ɗon? Na honno wi'gol ɓe taaniraawo muɗum ko moodi mum maa ko ɓeyngu mum? Eyi, naam. E campirgol taaniraawo muɗum. Si ko gorko, hara taaniraawo on ko jiwo, o wi'a, "Mi heɓii ɓeyngu." Maa si tawii taaniraawo on ko o gorko, e pati makko inna, "Mi heɓii moodi." Ɗum ɗoo ko Lislaamu no harmini ɗum ɗoo few. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo maa ko ɓiɗɗo maa. So a heɓii ɓiɗɗo debbo, on jibinoyii ɓiɗɗo debbo, on ɗon ɓiɗɗo debbo ko konti ɓiɗɗo maa. Ko non si ko ɓiɗɗo maa gorko jibinii ɓiɗɗo, on ɗon ko konti ɓiɗɗo maa. Ɗum ɗon campirtaake fii dewgal, fii ɓay nde wonno goɗɗo campirta ɓiɗɗo muuɗum debbo mo jibini, inna oo ɗoo ko ɓiɗɗo, o ɓeyngu am. Campirtaake few, ɓay campirtaake e ɓiɗɗo on tigi debbo wonde ko ɓeyngu makko, ɓiɗɗo on ɗon kadi campirtaake. Ko non e neene gooto on tigi, woni ko gorko, woni ko debbo. Ɓiɓɓe on ɗon ɓen, ɓen ɗon no anndaa ko wiyata maa ko kaawu. Ɓen ɗon no anndaa on tigi jombataa ɓe, on tigi jombataa ɓiɗɗo banndiraawo mum. Kono ɓiɗɗo on ɗon on, ɓe innay ko maama. Ko maama ɗon memataake few. Ɗum kadi yimɓe buy no fallaade ɗon. Jooni ko ɓiɗɗo banndiraawo maa on jibinoyi ɗon, woɓɓe no jombude koy. A nawi ko ko campugol tun, kono ɗum non fijirtaake few. Ko ɓooyaali, woɓɓe yawno haa ɓatti humugol dewgal ngal, kono tawi goɗɗo nani e yewtereeji karamokooɓe goo, wonde ɗum dagaaki, ɓe noddi mi, ɓe inni, "Ah, yimɓe ar ɗo humugol dewgal ko ni e ni e ni." Yaani ko taaniraawo makko, ko ɓiɗɗo e jaajiraawo makko, ko ɓiɗɗo jaaja makko jibini on ɗon. Donc, haray ɗum ɗon naa ko haani few, ngo campugol ɗon yandi yo ɗum ɗon acce few. Foti ko Allah, yo Allah honno e sawaaba. Naam. Haray ɗo mi udditan woɓɓe goo, woɓɓe kadi no neli ɗo nelal nandutungal e ngal ɗon seeɗa. Ɓee ɗo inni wo haray ko honno sonnaaɓe ɗiɗo neene gootooɓe, kala maɓɓe hino jogii ɓiɗɗo jiwo. Jooni non haray gorko goo ari jombi jiwo debbo, jaajiraawo on, ɓiɗɗo on ɗon jiwo on. Jooni noon on ɗon gorko ko kanko fawti famille on fof jooni. Jooni noon singiraawo on ɗon ɓay mo jogii jiwo goo kadi jooni ɓen ɗon kadi inni ko be o jomba on ɗon jiwo kadi fino ɓeyda fawtoraade famille on. Ɓe ndasi faamindike. Sonnaaɓe ɗiɗo ko neene gooto. Kala maɓɓe no jogii jiwo. Si goɗɗo noon no waawi jombude ɓen jiwɓe ɗon ɗiɗo, ɓen ɗon ɗiɗo si no waawi hawtude muudi. Yani jiwɓe ɗiɗo ko ɓe remme? Jiwɓe ɗiɗo ko ɓe remme. Ah, ɓe waawi kafude. No aña noon, o waɗi enɗan ɗan no tiiɗi hakkunde maɓɓe. Ɓe nganndi ko woni hakkunde siiniraaɓe kon. Haray ko fanndi o, ko fanndi sariyaare tati ñama kono toon ka, ɗum ɗon ko onon ɓuri anndude. Eyi, ko sariyaare jelu ñama ko woni hakkunde siiniraaɓe welduɓe, hara ko welduɓe ɓen. Kono no dagi, ko woni hawtetaake e siinira fewndo gooto ko debbo e yaaye muɗum ma debbo e neene mum to sooko. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha, wala bayna al-mar'ati wa khalatiha." O waɗi enɗan ɗan haray no tiiɗi ɗon haa ko ɗon ɓe inni kadi, rewɓe dentirɓe, mo gorko e mo debbo. Ben, yani, ben oɗa e yumma oɗa ko neene gooto, baaba gooto. Hiɓɓindirgol ɓen ɗon no aña, kono noon harma. Ko noon kadi jiwɓe ɗiɗo tawa ko ɓe remme. Maanaa neene maɓɓe ko neene gooto, baaba gooto, maa ko baaba gooto tun, maa ko neene gooto tun. Hiɓɓindirgol ɓen ɗon kadi no aña, kono noon wonaa ko harma. Wabillahi tawfiq. Ah, naam. Wala udditande hikki ɓen ɗo. E ɓe naatirɓe email ko Zeynab Nour Diallo. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe ko Zeynab Nour. Assalamu aleykum. Naam, ɓe ɗo, ɓe alaa nande min. Udditande hikki ɓen ɗo. Naam, ɓe maaketeeɓe Mouhtar Ba. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni haray, Oustaz, docteur, ko mi faala anndugol ko si tawi hara Alqur'aana o hino ɓurani en total nelaaɓe arɓe. Alaa, alaa, ko nani? Non, alaa nanaade ka email hannde, mi sikki no mari problème seeɗa. Naam. Alaa nanaade kon ɗon maakude kon. Allo? Allo, naam. Mi inni mi faala anndugol ko tawi nelaaɓe ɓe ɗo, Alqur'aana o woɗɗini en fii. Feewaare hajjo raɓɓite woɓɓe goo. Non, non, ɗo alaa laaɓude, nani, sikki artoyee kadi, parce que sikki email ji ɗin hannde no alaa jaɓude laaɓude. Jooni mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗo tawa. Allah. Naam, ko ɓe numéro mum sakkitori ko 72 64. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, rene jentiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alay, miɗo mari ɗo landal, ko fii julde nde menen ga Europe ga fii ñalle ɗen, heure ji ɗin no changirta non. Nde samedi, vendredi feƴƴuɗo mi jentino bayano docteur Tahir on ari goɗɗo no posi ɗon question wo ko fii juulugol ngol. Menen fewndo ɗo ko 23 heures wano 18 ga. E so tawi noon wano fii paykoy koy, fii juulugol maɓɓe ngol ɓe yaha e école bimbi, ɓe inni wo haray ko tigi habbo aleeru yona paykoy koy noon haray gokkoy ko toso koy seeɗa wano 10 ans, 11 ans. Haray jooni ko honno no, ko wano l'heure hombo o tigi wawata juulude, ɓa ɓe wawata habbaade on l'heure ɗon ɓe dawa e 6 heures kadi immagol. Ko l'heure hombo haray geeƴe ɗen naatata o tigi wawata juulude. Laawol kisal ko laawol. Eɗen anndi wagutuuji ɗin, Allah no happani julɗeele ɗen fof ko wagutuuji mum ɗin. Ko Allah wi'i en ka deftere makko, "Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Julde nden no farli hoore julɓe ɓen, no waɗana kadi wagutuuji happaaɗi. Fellataaka on tigi attina e juulugol ngol wagutu julde nden. So on tigi adintinni, hara wagutu on naataali, haray ɗon o juulaali. Jooni noon, so tawii fayɓe ɓen wonaa ɓe hellifaaɓe, sabu fayɓe ɓe hellifaaka ɓen, ɓe yamirte juulde ko fii ekkintinnugol ɓe, haray ɓe nanngitirtaake kamɓe si ɓe juulaali. Si tawii ko no ɓay haray ko eltugol ɓe, iɓe waawi wi'eede ɓe juulu, so yehi haa ko tawi ɓe ŋoŋi, tawi ɓe ɗaanto ɗon jooni hara waktu on no lutti seeɗa o naataali, ɓay ko eltugol ɓe ɗum, no waawi yamirgol ɓe ɗon yo ɓe juulu ɓe waalo. Ɓay kamɓe farlaaki ɓe. Kono noon si ko mo juulde farli, sellataa ka o juula few waktu on ɗo e waktu on hewtude, ɓay wonaa hawtugol. Si ko waktuuji wonaa ɗe hawtiteede, hara nganto hawtugol ngol no timmi, no sella ka juulee, imma artirgol waktu yeesoojo on fewndo ka waktu fewndiiɗo on non fewndiiɗon juuli ɗiɗi, ma nenna waktu fewndiiɗo on haa ɓoya waktu aroyoowo yeeso hewta juulde ɗon ma waɗa hakkunde majji, ɗum no sella. Kono noon ɗum ɗo haray sellataa few, si wonaa ɗum ɗon. Kono ɓe fayɓe ɗo haray ɓayna haa hellifaaɓe no ɓenni ɗon haray ɓe waawi, e ɓe waawa yamirde ɓe juulu ɗon, wonna ɓe naafiiɗo. Naam. Naam, naam. On jaaraama, yo Allah waɗ ɗum joddi aljanna. Amin. Naam, ɗo yo mi udditan ɓe ɗo, woɓɓe kadi no addi ɗo lande, haray ko ɗiɗo, kono lande ɗen no nanditi. Ɓeeɗa ɓe maaki wonde hara jooni si goɗɗo jombi e suddiiɗo, ɓe wondi hitaande e feccere, hitaande lebbi 6, kono hara suddiiɗo on jaɓataa ɓe wonda e nokku ngootu, so o jaɓataa honno jonutude gorko on haqqeeji mun ɗin few. Haray ñande goo ko addugol argumentji goo, argumentji goo haa jooni haray suddiiɗo on lanni mo mettutude. Jooni ko honɗum o duwaa waɗude? E landal artungal ngal no nanditi e ngal ɗon ko suka ɗum ɗon kadi on ɗo inni wo himo jombi, e ɓe wondi haa ɓe jiidodii ɓiɓɓe nayo wo, kono ɓeyngu makko no yiɗi jentagol bayaanaaji telen makka diina fof, kono haray o juulataa, hay so o juulay hara waqtu on feƴƴi, et puis kadi o jaɓataa e jonnutude mo haqqe on, haray ko e hoore piiro haqqe on o hettata haqqe makko on. E kadi himo hulani noon jooni ɓiɓɓe ɓen, ta ɗum ɗon nanto e ɓiɓɓe ɓen, est-ce que ɗum ɗon nantoto ɓiɓɓe ɓen? Kan kadi ko honɗum e conseil e duwaɗo mo jonnude ɗon? Ɗi nanndita seeɗa. Si ko ɗo ko sakkitiiɗo ko sonnaajo on kadi. Non, non, ko sakkitiiɗo ko gorko on. Ɓeeɗo ɗiɗo kala ko worɓe ɓen de neli. Ɓeeɗo ɗiɗo kala ko worɓe ɓen neli. Ɗi worɓe wuliti hoore sonnaaɓe mum ɓen. Naam. Haray ko goonga lannduɗen no nanndi, wano o attiiɗo on, tawata sonnaajo mum on ɓe wondi hitaande e goɗɗum, kono tawa haray haqqeeji ɗin kara ngoni e hettirde, ma hara fayda alaa e hettaade. Sonnaajo. Ɗon ko inni hettaaki woni few, ko ɓeeɗa inni ko kara han woni hettorde, ko hoore gere ñande o. Eyo. Kono ɓen no yetto Alla kam, ɓe waɗi gere ɗon haa ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe tato ɗo. Ɗon, ɓen no ɓe wakkila ɗum on gere ɗon, ɓe jokkira noon. Neɓata aray, neɓata aray, mba, aray, ngesa mba njawaama. Almuhimmu oɗa kam mo hettaali few, ɗon fayda no metti fii, na ene jogii ɗo ñaawoore nden, kanko jogii ñaawoore nden. Tawi ɓay ko ɗum ɗon woni tugalal dewgal ngal, ɗum woni tugalal piliyeewal dewgal ngal. Ko yo mo ɓe e maɓɓe yo hiw oya. Ko ɗum ɓe innata ko muhsan. Ko yo gorko on hiw debbo on, jonnita mo haqqeeji ɗin, ittana mo faale, fii wota o yahan worɓe jananɓe. Ko non kadi, ko yo debbo on hiw gorko on, o hunta haaju makko e ka sonnaajo makko on ka dagii ɗon, fii wota o, ɓayno koneeji ɗin no weeɓiti. Ɗum no woɓɓe okkira ɗum ni, haɗa nawri, hara kadi, hara ɓe weltori kadi, ɓe okka ɗum. Fii wota o yaw, o yananoya ɗum, yo taw hara no newi, no weli heɓude ka suudu makko. Oɗo sonnaajo, oɗo telengol sengo ɗon mo jogii bakkaatu moolanaaɗo. Sabu no Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si tawi gorko noddii ɓeyngu muɗum ka ndaɗɗudi, yo ar o hunta haaju on e juuɗe makko, sonnaajo on salike, tawi wonaa nganto ngo sariya newni. O nawna, nawnaare nde tawata nden ɗon, o taagantaake jonnutugol moodi makko haqqe e wondude nden nawnaare ɗon. Wonaa ƴiiƴam jibingol o wondi e mum, wonaa ƴiiƴam fiilayeeru. O salike tun, fii kanko haaju makko alaa e muɗum fewndo ɗon. Gorko on waali no seytini, ɓayde waalay no seytini. Malaykaaɓe ɓen huɗa e debbo on haa weeta. Bal ɓe huɗa e mo haa tuma moodi makko weltanii mo wo. Oɗo noon debbo mo tawata woni hitaande e goɗɗum, moodi makko hettaali haqqe mum e juuɗe makko, no seytini. Gila on tumaati, gila ɓe njombindiri, o salanii mo, malaykaaɓe no huɗude mo haa fewndo ɗon. Jooni noon ko honno gorko on watta? Ɗum ko kanko anndi. Min si ko min mi accitay ɗum, ɓaynaande ma ɗum lellay. Min si ko min, sonnaajo on o salanike lan hoore makko, o woyi ɗum ɗon ara men du'ondiri. Yo waɗu goɗɗum e muɗum, imma wa imma. O yeeto mawɓe ɓen, mawɓe jiwo on, ɓe waajoo mo, o jaɓa. Ɓay ko si o jaɓanay mo ɗum, so jaɓanay goɗɗo goo. Kono wata woni mi tuma kalal. Si tawii o ronku few, jiwɓe lannata, yo njomboy goɗɗo goo. O terto on ɗon. Puisque so o wondi e on ɗon, haray o woni e maana suudu maɓɓe ndun kuddi malaa'ika no heewde e suudu ndun. Ko tawata malaa'ika no huɗude, wondugol e mo malaa'ika woni e huɗude. Haray ɗum no hulɓinii, ko dangereux molnaa. Wota gorko jaɓu ɗum ɗon few. Amma oɗa ɓay ɓe jiidodii, e ko mi wasiyotoo mo yo eto tun, ɓay debbo on hino heɗaade bayaanaaji. No ɓe wiiri non, debbo on heɗoto bayaanaaji. Yo heɗagol bayaana on, ko nafoore mum nde woni a gollitiri ko karamokooɓe woni e wowlude kon. Ko ɓe woni e waajaade kon, ɓay wona faale maɓɓe ɓe woni e wowlirde. Ko ko Allah yamiri ɓe, ɓe wowlu, e ko Nabi sallallahu alaihi wasallam yamiri ɓe wowlu, ko ɗum ɓe woni e wowlude. Si tawii yimɓe ɓen heɗike ɗum, ɓe gollitiri, ko yimɓe ɓe jogii nafoore muɗum. Haray o sonnaajo ɗo, yo hulu Allah. Ko o woni e nande kon e bayaanaaji ɗin e juuɗe karamokooɓe ɓen, yo gollitir ɗum, yo jonnutu moodi makko haqqe moodi makko on. Ɗum ɗo ko huunde tawata Islaam on no waɗɗi, no farli e hoore makko. Ɗo gorko o ñeeñi wota ɓe sertu fii ɗum ɗon. Torike Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fow, yo Allah moƴƴin hakkunde ɓee ɗo. Naam, udditande hikki ɓen ɗon. Naam, ɓe naatirɓe email maaketeeɓe Ummul Banun. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, o docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi faala lanndagol ɗo e fii paykun tosokun miɗo jogii. Naam. Haray noon o memay Qur'aana on, kono imo mari problème ko ɓe innata allergie. Si tawi o memi ndiyam wano salligagol soondo, o ŋaañoto haa ɓanndu ndun yalta ƴiiƴam. Haray noon soondo mi innay mo yo taamu, kono haray miɗo huli. Ɓay hara o memay Qur'aana on, deftere timmunde nden wonde. Ko honno hara ɗum on tigi warata ɗum? Si tawi yo wakkilo tun salligo, e si tawi so taamagol ngol tun hara yonay? Si tawi woni salligi on tampinee mo haa yo taamu. Ma ɗum jooni o ndaara, o cippina Alqur'aana on ka téléphone makko, ɓay jooni haray e machine ji buy haray Qur'aana no waawi cippineede e muɗum, si ko iPad ji ɗin, si ko tablette e piyo e téléphone ji ɗin, on tigi no waawi cippinde ɗum. Si ko on ɗon kaamil cippinaaɗo nder ton, ko ndaha électronique ko winndira, si on tigi no yiltide ko e hoore biitiral ngal woni aggude honndu makko, ɗum ɗon hatta mo waawi ƴettugol ɗum ɗon, mo waawi meemude ɗum hay so tawi o salligaaki. Haray ko ɗum ɗon ɓuri fowtinde. Si tawi noon salligi on tampinay mo, tawi ɗum ɗa fof ko aɗa haray mo aytamaade o mema kaamil o. Ay, ko ɗum ɗon miɗo hucciti seeɗa. Mi anndaa si ɗo waawi wattude lanndal gootal. Yimɓe ɓen no ɓuri 10 tonno kadi. Awa. Awa, awa. Awa, njaaraama. Yo Allah waɗan on baraaji moƴƴi. Amiina ya Rabbi. Naam, docteur, haray woɓɓe kadi no lanndii ɗo, wo ko sonnaajo, ko golloowo ka laptaane, wo yi'ii ɗon non sonnaajo, tawi ko julɗo, o inni jooni mo wallude mo, o lanndi mo so o wallay mo, o heɓa ko taamoroo ɗon, o juula. Ɓay haray wonii ɗon balɗe ɗiɗi. Kono sonnaajo on wo himo paralyse, o yanu ɗuma, haray ko tension ma goɗɗum ɗo, o yani, o paralyse, kono himo waawde wowlude, kono haray ɓanndu ndun no paralyse. Jooni non, wo sonnaajo nawnuɗo on inni mo wonde o wonduno e moodi makko, tawi o lootaaki lonngal, tawi mo jogii boobun tosokun, hari ko haa boobo on ɗaano. Jooni non o yani non, ko ɗon o yani, o lootaaki lonngal ngal. Haray o waawataa taamaade o juula. E on situation ɗon, ko honɗum o situwaa gerde? Jooni non, moodi makko waawataa mo lootude? Mo waali ka labutaani. Mi anndaa, ko ni ɓe lanndi. Si tawi moodi makko no waawi wallude mo o looto, ɓay moodi makko haray no waawi yiide e ɓanndu makko ɗum fof. Yo moodi makko wallu mo o looto lonngal ngal. Si tawi alaa ɗon ko wallitoo mo, so yottigol Allah fottitaaka on, haray yo taamo o juula. Kono noon waɓutuuji ɗin ka naa e Fuuta mo dey, Si o heɓi feere no lootora, no wallire o lootora, yo ɓe wallu mo o looto. Si tawii feere heɓaaki, ɗo e feere nden heɓaade, haray ko yo taamo o juula, kono waqtuuji ɗin kan naa yo fuuto on tigi. On tigi accitirtaa juulugol fii o heɓaali ko o laɓɓinora. Imma anngal ndiyan, maa anngal cellal. Ko bee on tigi taamo o juula. Naam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 03 53. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɓe docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awa, ko goɗɗo neli lan ɗo, yo mi lanndano mo. Naam. Wo goɗɗo e ni mo ɗi askaarji waɗeteeɗi bimbe kiikiiɗe wo happagol ɗi, wo no, wo haray si ɗum ɗo no wondi e bidiya. Waɗugol ɗi honɗum? Wo goɗɗo e ni mo wo haray ɗi askaarji waɗeteeɗi bimbe kiikiiɗe wano subhanallahi wa bihamdihi on ɗum ɗon laabi 100, wo on tigi ni mo wo nayo timmi ɗum ɗon, nayo happo ɗi. Ko Nelaaɗo happi kon, ko on tigi, ko happaaka kon, ka azkaaruuji, jantagol innde Allah ngol, no waɗi nooneeji ɗiɗi. No woodi ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam happi, azkaaru sabah wal masa. Ɓen anndi, no woodi toon, on astaghfirullah wa atubu ilayhi, ɗum ko laabi 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɓe inna ko ɓuri fanɗude kon laabi 10, no moƴƴi kon tigi waɗa laabi 100. Hasbi Allah, la ilaha illa, hasbi Allah, la ilaha illa huwa, huwal aliyyul azim. Ɗum kadi no wiya laabi jeɗɗi maa laabi 100. Ko happaa kon ko waɗu beru ko happaa kon. Ko happaaka kon non, naa ya happan hoore ma. Ko noon si ko laɗo maaki ya waɗ laabi 10, mo wii sa waɗi noon laabi 10, hara waɗi bida, hara min mi faamaali. Hara yo ndar ko moƴƴi. Laaɗo happi kon ko bee waɗa beru ka o happi ɗon. Ko happaa kon ko ya jokku haa ka ronkuɗaa o. Naa ya happan hoore ma. Awa, on jaaraama, albarka. Allah hokku baraaji. Awa. Amin. Haray min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi, ɓe numéro mum sakkitori ko 1493. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Nalaa to? Jam tan, alhamdulillah. Ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, on jaaraama, on weltanaama fota. Mi wayri noon yiide on en direct ka Facebook, mi anndaa ray si on alaa waɗde, si tawii hara ko ligne an on kupi. Haray lanndal an ngal ko woɓɓe woni ko lanndii lan, wo ko suka goo no jombi jiwo, tawi noon jiwo on ko tedduɗo, ko ɓe wiyata kon tedduɗo. Jooni noon o lanndi noon kono o gerdata hara na naamuuji ko anndiraa kon fulɓe ɓen goo no waɗa. Tawi haray no woodi ko watta hara hinaa ɗum ɗon. Yani jiwo on ko tedduɗo, yani o taw jiwo on ko tedduɗo. Ee, jooni noon, si tawii mo haani anndinde mawɓe jiwo on tun ka hara, ɓay si ko aadaaji ko waɗetee ka men ton, haray hiɓe tiiɗna piiji ɗin. Jooni noon, o lanndii lan comme conseil, tawi mi anndaa ɗon ko mi jaaboo mo, si o feññinanay gooto, si o feññintaa, ɓay haray min ko mi nanta kon ko ɓe innata ɗum ɗon wooɗetaaki. Lanndal ngal ko seeɗa e maggal mi faami, ko no gasa noon hara ko, si tawii ko mi faami ko jooni si o sagata jombi jiwo, tawi jiwo on ko tedduɗo, maanaa himo wondi e wudere futu makko nden. Haray ko honno mo haani waɗde? En anndi aadaaji, hari, hara ko hajja ko ɗum? Hii, ko noon o lanndori, si tawii mo haani anndinde mawɓe jiwo on e so fanka e ɗon tun. Ok. Anndi aadaaji meɗen no yaari wonde haray ko yonti nattu wudere futu nden. E nattugol wudere futu nden ko huunde harmunde, ko wattaake few, few, few. Lislaamu on jaɓaa ɗum. Lislaamu jaɓaa on tigi e ɓeyngu muuɗum. E wona ka nder suudu ferma baafal ngal, waɗa ko Allah yamiri ɓe yo ɓe waɗu. Awa, Allah surra ɓe ɗon, ɓe yiltoo, ɓe feññinoya ɗum ɗon, ɓe holla ɗum ɗon yimɓe ɓen. Dagaaki few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no maaki, no jeyaa e ɓe sattinanteeɓe lette ɓe yawmal qiyaama, e neɗɗo yiida e sonnaajo muuɗum jemma, Allah no surri ɓe, o yiltoyo non, o yalta yaasi, bimbi, o inna, awa, jemma feƴƴi ɗo, mi waɗi huunde kaari, mi waɗi huunde kaari. O waali, Allah no surri mo, weeta non o itta sutura Allah on e makko, o wirto e yeeso yimɓe ɓen, hara ɗum ɗon wonaa ko haani few. Ɗum ɗo hay si ko wowlugol ngol dagaaki. Itti e sikke no hollugol batte golle ɗen. Ɗum haray naa non, naa ɗum ɗon woni teddungal ngal, naa non on tigi teddinirta esiraaɓe muuɗum. Jooni noon, si tawii on tigi tawii ko jiwo, ɓay hannde heɓugol ɗum wonaa ko heɓugol kaŋŋe haŋŋeere. Wonaa ko weli fii, muraaɗi ɗin no yiltondiri moƴƴi, nde wonnoo be'i ɗin e bonooji ɗin no oorudude, wonde haray be'i ɗin artayno sila ƴiiƴam maa ɗi ronka artoyde few. Si on tigi heɓii ɗum ɗon, mo haani weltaade. O weltina kadi jiwo on. Weltingol jiwo on ɗum tinna wonde ko yaw yeeto yo mawɓe ɓen wonde awa paykun kun ɗo mi taw ko paykun, mi taw ko jiwo, mi taw ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yo okkor jiwo on, yo waɗan mo piiji. Haa jiwo on, o anndina jiwo on moodi, ɓay jiwo on hiwii hoore muuɗum, reenii hoore muuɗum, mari teddungal mum ngal e mokobayagal mum ngal e jikke mum ɗen. O kanko kadi ko gorko yiɗɗo jikke, yoɓitoowo jikke ɗen, o okkora mo, o teddina mo. Haa to ñinaa mo yaha o hollita ɗum mawɓe ɓen, o waɗana publicité. Kono mo waawi weltanaade ɓe kadi, kono hay sinaa ɗum o wowli. Moodi o jiwo mon ɗon, o ko tedduɗo, o ko mokobaajo, o ko hiwɗo hoore muuɗum, o miɗo weltori o. Ella alaa ɗum noon, kono noon yahugol toon a natta batte mum on holla ɓe, inna o ɗo seede, mi tawno ko jiwo hino ɗo. Ɗum noon haray Lislaam on jaɓaa ɗum noon few, few, few. Kono noon ko yo teddin mo, ko yo weltano mo, waɗan mo kado hakkunde maɓɓe tun, e torki Allah, Allah hawndin e sawaaba. Allah ɗuɗɗin sonnaaɓe way woɓɓe noon ɓe. Naam. Awa, jooni men ɗo mi udditan ɓe ɗo. Hari woɓɓe kadi no lanndi ɗo, docteur, wo si a ari e juulirde, a tawi saffa yeeso jon o heewi. Jooni noon, o nani no innde ko ya pooɗu gooto, hara an tun a daraaki ɓaawo. Wo kono woɓɓe noon innii mo jooni, so a pooɗii on ɗon, nden yolnde heddotoonde ɗon, wo hara julde nden jaɓetaake. Wo kono no ngooti gerdata, so a arii a tawi saffa on heewi, hara jooni ko bee an tun daroɗaa ɓaawo, ko honno duwaɗaa gerdude? Ɓen wiiɓe no julde no jaɓataake de, haray ɗum ɗon ko, haray no hulɓini ɗin konnguɗi no metti fii wi'ugol julde jaɓataake, ɓay na on tigi woni jaɓude, ko Allah woni jaɓude. No waawi wiide ɗo, haray on tigi o lunndike ko wi'aa ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man wasala saffan wasalahu Allah, wa man qata'a saffan qata'ahu Allah." Mo jokkike, tokki saffu won Allah tokkoto e makko, mo taƴi saffu won Allah taƴay mo. Kono si saffu ngol no taƴi, tigi tawde julde jaɓataake de, kono no hara baraaji ɗin no ɗuyti. Ani timmingol saffuuji ɗin no jeyaa ko ɓeydata baraaji ɗin ka julde. Kono wi'ugol haray julde jaɓataake, haray ɗum ɗon no teddi seeɗa e hunnduko neɗɗo on. Jooni noon, si on tigi ari, o tawi saffuwol ngol no heewi, ko imma hara heɓi ɗiɗi, parce que goɗɗo sortaama ɗon, luttuɓe no waawi uddugol yolnde nden, haray mo waawi pooɗugol goɗɗo. So taƴike woɓɓe goo artogol ɓaawo, tawta mo. Si mo tañƴini woɓɓe goo arta e ɓaawo tawta mo, yo tetto saffuwol ngol on taw dérange ɗon. Ɓay jooni so o pooɗi on ɗon, artirii mo ɗon, haray o ittii mo e saffuwol aranol ngol, baraaji ɗin, ko juuluɓe ka saffuuji aran ɗin, ko ɓen ɓurata heɓude baraaji. Ɓen haray Allah e malaa'ika ɓen no juulude e maɓɓe, no du'anaade ɓe. Jooni yo habbo haa tuma goɗɗo goo ari. Wota o habbir non de. Sellataa ka on tigi daro kanko tun o habbira ɗon, haa o juula ɗon darnde, tawa goɗɗo goo tawtaali mo ɗon. Rasul sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La salata liman salla munfaridan khalfa saffi." Julde alanaa juuluɗo kañum tun ɓaawo saffuwol ngol. Ɓe nganndi o sahaabaajo kadi, Abu Bakrata, ɓay o ari, o habbiri, o juuli kanko tun ka ɓaawo saffuwol. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maakannoo mo, "Zadaka Allahu hirsan wala ta'ud." Yo Allah ɓeydane yiɗugol julde nden, kono ta fellito non waɗgol ɗum ɗo habbirgol, hara a hewtaade ka saffuwol. Juulugol an tun feere. Jooni si mo anndi woɓɓe goo aray, yo habbo ɓen ɗon. Si tawi o taƴike woɓɓe goo argol few, maanaa ka darnde sakkitiinde ɓe woni, si tawi saffuwol wongol yeeso makko ɗon ngol hiɓe ɗiɗi, tawa so pooɗi goɗɗo, luttuɓe ɓen no waawi uddude yolnde nden few, yo pooɗu goɗɗo, ɓe udda yolnde nden. Si tawi so pooɗi goɗɗo ɗon yolnde udditoto hara ɓen ɗon ɓe waawata uddugol yolnde nden, yo accu ɗon. O daro ɗon haa ɓe gayna juulugol few. Si gooto araali, wota o tawtu ɓe. Si ɓe salmini, kan kadi o juula. Ko heɓi woɓɓe goo ɓe juulda, ɓe juulda. Si naa ɗum, kanko tun o juula feere. On tigi juulugol feere, hara o heɓaali baraaji julde jamaa, ko ɗum ɓuri moƴƴude o juuldugol e jamaa on, kono hara julde makko nden nde sella. Bal, haray himo jogii baraaji julde jamaa. Ɓay ko ɓuri sellude kon, konnguɗi karamokooɓe. Si on tigi yaltii ka suudu muuɗum, himo anniyii juuloygol ka juulirde fii heɓugol julde jamaa, hay so tawii ɓe salminii, o juulii kanko tun, o heɓay baraaji julde jamaa nden goy. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Haray ɗum ɗon ko non on tigi gerta, o naawi o juulu kanko tun feere de few. Wa billahi tawfiq. Naam, numéro mo sakkitori ko 9100. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laata. Jam tan, alhamdulillah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam, naam. Allo? Naam, ɗon waawi continde. Alaa tan, question an on ɗo ko goɗɗo no lila yo mi lanndano mo wonande ma. Mo mari musiɗɗo makko, ɓiɓɓiɗo mo, mo o yiɗani ko yiɗani kon hoore makko. C'est-à-dire, diina kanko. Jooni non on ɗon, o innuno mo ka début, ko ɓay kanko mo jento bayaanaaji, ko o nani wo yo anndin mo. Ɗon jooni non e juri anndingol mo ngol, o wayi wasi o hulay, wayi wasi wo oya no exagérude, no hulɓinde mo jooni. Haa o watti innude, onon ɓe, onon e ka diina mon, ko nii maa ko nii. Jooni non o inni wo so tawara ko yo fanku awa, o accita yeetagol on ɗon haray bakkato alanaa mo e mum, ɓay innaama kadi ko annduɗaa o yaa anndin ɗimmo maa on, maa ko on ɗo gerdata. Parce que oya watti sabotude jooni, inna ko onon ko hulɓingol goɗɗo tun, ɗulle wonaa paykunjo. Eyi, jooni o anndi ka diina ko hulɓingol e rerɗingol. Taw on tigi ƴettu hulɓingol ngol tun, yo ƴettu kadi rerɗingol ngol e anndingol mo wonde haray Lislaamu on, yurmeende Allah nden no yaaji. Allah no yaafoo on tigi hay so o bonni, so o tuubii, o torike yaafuyee, o laɓɓini tuubuubuyee on, Allah yaafoto mo. O naɓira telen kadi ka tama o, ko khawfan wa tama'an. Kulol e jorto. Naa e ƴettu kulol ngol tun. Wonaa ƴettu kadi jorto on tama on tun. Ko rerɗingol e hulɓingol. O woɗina mo doyi, o rerɗina mo, si tawii o jaɓii ɗum, alhamdulillah, kono o jaɓoyaali few, o terto. Ma ala rasuli illal balagh. Kono noon, si o rerɗinii mo, har na hulɓingol ngol ɗum, no gasa ka o jaɓi. E kadi o anndina mo haray o yiɗan mo moƴƴere nde. Ko moƴƴere o faalanaa mo, imo hulani mo kadi ta o waɗu falƴereeji haa ɗum wontanoya mo lette gila ka aduna ga haa ka laakara. So o jaɓi, alhamdulillah, so o jaɓaali, o acca mo ɗon taw haa walto kadi, so o fuɗɗoo mo wolande kadi. Torike Allah, yo Allah fewnen, fewnen. Allahumma amin. Awa, on njaaraama, yo Allah waɗ joddi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatulah. Naam, aray men udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 4522. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam. Haray lanndal an ngal ko si tawi woni no haaju waɗi ni, min jonnita tedduɓe amen yo ɓe waɗan min du'a, en tant que mawɓe amen. Awa ɓe yamira min janngugol Qul huwallahu laabi tati, Iza jaa nasrullahi laabi tati, Qul a'udhu bi rabbil falaqi, Qul a'udhu bi rabbin naasi. Awa tuma ɓe gayni suurawol o, ɓe anndintina min ko honto fewnaa. So ɓe gayni noon, ɓe waɗa du'a o. Jooni noon, hara o tigi yiɗaa kañum janngugol, parce que ɗum ɗon hara yaadaa e binndi, hino tamƴini. Jooni miɗen yiɗi yo laɓɓinan men ɗon, taw ko o tigi woni faljude. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama, o anndi ka du'aaji e ka jantagol innde Allah, ko ɓuri ɗuuɗude kon no wonɗen e jertude non ko fina tawa fawɗen e hoore muuɗum. Wonaa e binndi selluɗi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ka du'aaji. Fayda bid'aaji ɗin ko ɗo ɓuri ɗuuɗande en, ka du'aaji e ka jantagol innde Allah. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko mo bee no tawri mawɓe ɓen wo, maa no tawri jamaa on telen ka mum wo. Haray ɗon waɗugol ɗin adaduuji, wi'ugol laabi tati, maa laabi jowi, maa laabi jeeɗiɗi, maa laabi 10 haa 11, maa 12. Ɗum ɗoo fof ko bee heɓen dalil waɗoowo sariya on, hara ko e makko cippuɗen wonde mo inni yo ɗum ɗoo waɗe laabi haa saabakaari. Sinaa ɗum an wi'uɗo laabi tati, e si min min kadi o wayna laabi tati ko laabi jowi, eɗen fota ter. No haray ko fii honɗum ɓe inni laabi tati? Iza jaa nasrullahi laabi tati. Alam nashrah laabi jeɗɗi. Qul huwallahu wonde ɓen laabi 11, maa laabi haa saabakaari. Fatiha laawol, Ayatal Kursiyu laawol, Qul huwallahu laabi 11 maa 12. Ɗum ɗoo fof haray faljere no woodi e muuɗum. Du'a on, ko happaaka ko jelu kon na en happan hoore meɗen. Ko yo a waɗu beru ko faalaɗaa o. Wonaa yon tigi happude inna ko haa saabakaari ɓen ɗon mawɓe aray. Mi wayi non, on tigi kañum yo du'or no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'orayno non. Si ko fii faatunde, yo on tigi yo du'o, nde ɓe jannga to laabi haa sabakar, laabi haa sabakar, jokki Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhala. Wa Allahumma ighfir lahu warhamha, sifa ɗum ɗum. Ko tefɗaɓe toon e ɗi limooji maɓɓe, ɗum ko faljere, kono ko seeɗa seeɗa wata iwrude, wata ittugol ñande wootere. Nde wonno ko tabiti gila duuɓi buy. Yo Allah hawnu en e sawaaba. Haray ɓee ɗoo wo hari hiɓe sortanayno woɓɓe goo mbuuɗi. Jooni non haray ɓe anndi ɗum ɗon moƴƴa, ɓe faala tuubude, kono sago maɓɓe hari ɓe nattayno to ɓe gere taw ɓe heɓa kon ko ɓe ƴettani ɓen ɗon, ɓe natta, ɓe jonnita ɓe, ɓe tuuba non. Ko kono non ñande goo ɓe waali jemma, tawi ɗum no miijinde ɓe moƴƴa jemma, ɓe aani fii mum wo goɗɗum non ari, hulɓini ɓe ɗon, a inni ko yo ɓe tuubu, ɓe ruttoo ko Allah. Ko jooni non ɓe tuubi, ɓe rutti ko Allah, ila on say ɓernde maɓɓe nden no deeƴi seeɗa. Jooni ɓe heɓi non ko ɓe joganii ɓe ɗa kon, haray ɓe natti. Jooni non yalli no ɓe gerdiri non, Allah jaɓanay ɓe, parce que ɓe ko goɗɗum ari inni ɓe, ko ɗum ɗon hulɓini ɓe haa ɓe tuubi. Tawi hara ɗum ɗon, Allah jaɓanay ɓe tuubuubu en, kaa ko honɗum ɓe duwa waɗde? Ɗum ɗon ko Allah anndi tigi. Mi anndaa si Allah jaɓanay ɓe, jaɓantaa ɓe. Kono non en jorti wonde Allah jaɓanay ɓe. Hay si tawi ko fii ko ɓe hulu e koyɗol, ɗum waɗi haa ɓe tuubi, ɓe rutti, kono ɓay ko ka Allah ɓe tuubi, ko Allah ɓe tori, Allah yaafo ɓe. Wonaa ɗum ɗon ɓe wi'i, haa way miɗo jontude joom muɗum fii wota wara, ma wota waɗa huunde ka ta feetinan. Ko Allah ɓe waɗiri, inchallah, haray en jorti ko Allah jaɓani ɓe tuubuubuyee on. Shartiji tuubuubuyee ɗi, madama haray ko goɗɗo ɓe sortuno, ko jawdi goɗɗo, ko goɗɗo ɓe janfino, ɓe sorti jawdi makko ni seeɗa seeɗa. Ko haqqeeji ɗiɗi woni ɗon. Haqqe Allah on, ɓay ɓe jarbi ko Allah haɗi ɓe kon. Allah no harmini neɗɗo ñaamugol jawdi goɗɗo, hara naa welayee. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Wota en ñaamu jawdi men ndin hakkunde meɗen e hoore meere, hara wonaa e hoore haldi fotti. Imo haɗi ɗum nokkeeli buy. Ɗum ɗo si on tigi jarbi ko Allah haɗi mo, ko mo jogi on bakkaatu ɗon. Immum ɗum haqqe musiɗɗo mo, musiɗɗo on tigi on no nder ton ndin jawdi, musiɗɗo on tigi ndi on tigi ƴetti, ɗum ɗon ko haqqe musiɗɗo on. On tigi toroto Allah yo Allah yaafo mo feere. Ko o jarbi ko Allah haɗi mo kon. O bontini shari'a Allah on. O yilto non haqqe neɗɗo on, imma o yahotoro mo yo yaafo mo, ma ɗum o jonnita mo haqqe on, imma o anndina mo haa hari miɗo sorta mbuuɗi maa ɗin e hino ɗi non. So tawi ɗum adday gere, yo eto haa beru ko sortannoo mo kon e mbuuɗi, ɗum hewta mo. Laawol no hewtiri mo wo e hoore sutura. On ɗo, en jorti, inchallah, haray tuubuubuyee on ko laaɓuɗo, Allah jaɓay mo, yo Allah jaɓ. Amina ya Rabbi. Naam, docteur Awa, gasi jooni ɓay haray o ronki en waawi hattude ɗo kadi, inchallah. Haa e lewru artoyande non, inchallah. Mi sikki noon haray lewru artoyande non ɗo, haray ko nden ñande woni sikke on ka suumaye. Si on faala, en waawi waɗde e nden jumaare adina ɗon. Mi maana jooni, jumaare heednde sakkitiinde nden, si tawi woni sakkitiinde hawre e sikke. Si tawi sikke to, tawi hawre e sikke, aɗa yettotooɓe ɓen, aɗa reedu mum taƴi fii suumaye on. En waawi waɗde e jumaare wonde goo, si tawi programme alaa, on waɗa programme onon e woɓɓe goo. So en waɗi programme onon e woɓɓe goo, naɓiroyen yeeso toon, inchallah, nden jumaare heedoore ɗon, nden ara ko e suumaye on. E kono ngun aray gasta, ko feewno naafugol. Gasi jooni, jooni, min nodditan, min confirma ko woni o, inchallah. Ok, haray ka suumaye, si tawi waawi wonde haray ko hakkunde alansara e futuro, kono ɓaawo futuro on haray ko huntagol e naafugol e sifono. Gasi, na problème. Jooni min ndaari kono min programmirta si tawi marsay ka suuma e ko honno min girdata, inchallah. On jaaraama, mi weltike moƴƴi, yo Allah yoɓ on ko ɗuuɗi. Mi weltanike wonɓe heɗaade e radio Laawol Kisal ɓen fof, wonɓe gollude toon. Eɗen torki Allah, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yo Allah waɗu tiyanji mon ɗo e tanji mon ɗin ka peeseɗe mum moƴƴe. On jaaraama. Haray en ɗo Cheikh Bagna, no woodi ko faala yeeso. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sal, na alaa toon? Alhamdulillah, mi yiɗno e moodi mon jam, hano hiwrindiri fatunde yumma maɓɓe, haray on tigi tigi on torki Allah subhanahu wa ta'ala on yo yaafo ɓe, o yarlo, o foran en kadi ko nafata en e lasara. Amina ya rabbi, moodi on jaaraama, ɓe yeetike ɓe fii mum, albarka fii Allah yoɓ on e moƴƴude. Amin, amin, amin. Haray on weltanaama on fof mooɗon, haray yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, o koran en fof min ko nafata en e lasara, o danna en ko lorata en e lasara. Naam, Oustaz Abdallah, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Haji. Naam, docteur en no jenti. Assalamu aleykum, docteur. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi, docteur. Jaaraama. Alaa toon, hiɗon e jam? Yettude Allah buy. Alhamdulillah, tak. Musidɗo mon Abdallah Diallo, Bruxelles. Machallah, Cheikh Abdallah, Allah barik fik. Nala toon? Alhamdulillah, yedde Allah. Afiya no heɓi seeɗa, cellal no heɓi buy. Ino heɓi buy, yettude Allah, tan ɗum ɗo jam, alhamdulillah. Nala toon? Alhamdulillah, yo Allah on ɓeydu jam, on ɓeyda cellal ngal, pooɗa balɗe ɗe, moƴƴina batte ɗe. Amin, amin, amin. Il faut. Hari mi heɗike haa no humpondirɗen tigi tigi on. Ñande ɓe yumma lanndo salam fii mon, ɓe welti, ɓe welti moƴƴa moƴƴa non. Oui, machallah, barakallahu fiha. Inchallah, ɓe weltike moƴƴa moƴƴa non. Woni dankata mo walnaɗo o. Jazakumullahu khairal jaza. Wa iyyakum, shukran jazilan. Mi salmini Inchallah, jooni mi acciti o ɓayra ni seeɗa, inchallah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, shukran. Mariam. Naam, docteur. Jooni haray min acci toon foto e ɗon. Haray min salmini ɓeynguure nden ɓe fof maɓɓe toon nani, inchallah. Awa, yetto, inchallah. Albarka on jaaraama noon, Haaji. Awa, Haaji Ñibbi. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sall. Mi anndaali no faalno feƴƴingol ɗo message raɓɓiɗuɗo ɗo jooni, si tawi tan on permettre ɗon, e sen watta yeeso. Naam. E fii oya suka meɗen honno mo kafannoɗen ɗo paykun kun, oya honno. Naam, Isa Ba. Isa, Mamadou Isa Ba. Naam. E gol faalno yoɗe tawi ko mintaaji ɗiɗi ɗo, hollugol jamaa on ko honto fewnaa nun, e so tawi hari on feƴƴiniino. O mi feƴƴinaali, ɗon waawi feƴƴinde ɗon. A gasi Allah ala, inchallah. Jooni haray, inchallah, ko ɓuri e raɓɓirde ko ɗon, hajji en haray ɗon anni fuɗɗirɗo fii jonnindirgol juuɗe, haray fii o suka meɗen nawnuɗo ɗon, Mamadou Isa Ba. Jonnindirano juuɗe non, mbuuɗi heɓi moƴƴa moƴƴa non, moƴƴa moƴƴa on, jamaa on fof weltanaama, yo Allah yoɓu fof ko ɓuri moƴƴude e jotti. Haray ko jonnindirano juuɗe hakkunde gaa e ton e ka iwre e aduna Allah on kon fof, ko wonnoɗen henndaade kon, en heɓuno 10700, ko ɗum woni 10700,40 euros. Ɗin non ɗi heɓino. Jooni non eɓɓa laawiiji buy, ko honno waawetee o ardeede gaa ɗaɓɓugol visa, maa ɗum ko honno addirtee, maa ko honno ñawndortee. Yiiduɗen e goɗɗo hino France ɗo, ɓe wiyeteeɓe Saint de l'Espoir. Ɓee ɗo tawata ɓe waawi ñawndude buy, hari ko nawnnooɓe sifa ɗii kaaji ɗo. Ɓe gerda e maɓɓe ɗon, musiɗɗo meɗen honno Suraqata, wonani en sabu o jokkondiri e maɓɓe, o aamaari, o siccaari, o seytinaari, haa tigi tigi o résultat moƴƴo he woni ko heɓi e muuɗum. Jooni non, Allah newni ka raɓɓindingol, paykun kun ɓe itti ɓe, ɓe itti mo Lagine, kanko e yumma makko, ni ni haray hiɓe e Togo. Ɓe heɓi Togo, haray teddungal jamaa on kadi haray paykun kun ɓe waɗi opération on, haray opération kadi feƴƴi e hoore jam moƴƴere. Haray non mbuuɗi ko cotisa kon o 2700,40 euros ɗo, haray hiɗi e juuɗe meɗen ɗo kadi, enen ɓe halfinnoɗen ɓen kadi précisément o musiɗɗo meɗen ɗo, inchallah, démarche ko waɗi kon fof, haray hino ɗo détail muɗum ko ɓuri e raɓɓiɗugol. Haray en ƴettuno mbuuɗi 200, ko ɗum woni 200 euros, haray ɓay yumma paykun kun jibini, naɓanɗen ɓe fii ko ɓe waɗira haaju on e nder ɗin mbuuɗi ɗo. Ƴettuɗen kadi 200 euros kadi, naɓuɗen kadi fii passeport ji maɓɓe ɗen ɗiɗi. Ɗon anndi passeport ka meɗen ko 500 000, kono so tawi hara ko yaawu moƴƴa, hara ko ɓe on tigi ɓeyda ɗon. Tawi oya inni, so tawi passeport ji ɗin hettaaki haa faɗɗi janngo e muɗum, haray waaway perdugol place on. Ɗon naɓano 200 euros. Naɓuɗen kadi 200 euros kadi fii waɗirte radio on kon, radiographie on, fii no kaydiiji ɗin fof waawata hewtiroyde Paris, haa ɗi hewtoya Togo, fii ɓe yi'ugol état paykun kon ko honto fewndi. Ƴettuɗen kadi 500 euros, ɓay ɓe jonni accord on, passeport ji ɗin yalti, visa ji ɗin heɓike fii yawgol ngol Togo, ƴettuɗen 500 euros jonnude yumma paykun kun, ɗum non ko ɓe waɗa fii argent de poche, fii ko ɓe yooɓo. Haray ko ɗii ɗoo woni ko dépensa, woni ko iwi e nder mbuuɗi, haray ko heɓinoo kon. Haray luttuɗi ɗin kadi fof, haray inchallahu, haray hiɗi e juuɗe meɗen ɗo, haray ñande tawata nécessité kadi wo, fii yo ɗi hewto yumma paykun kun, haray inchallahu ɗum kadi haray min humpitii on. Mi toriki Allah yo Allah yoɓu on on fof ko ɓuri moƴƴude e njoddi ko waɗɗon fii o kun paykun ɗo. Yo Allah jonnitu mo kan kadi cellal makko ngal kadi, danda ɓe nawnaaɓe, ndikkina kala haray nawnuɓe julɓe ɓen fof inchallah. Ko message ɗo mi faalno anndintinde. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Machallah. On jaaraama, moodi, onon kadi haray on waɗi wakkalaare moolanaande, haray kadi ɓeya ɗo kadi, Alaji Suraqata en ɗon kamɓe kadi ɓe wakkilike, haray yo Allah yoɓu on on fof mooɗon Jannatul Firdaws, yoɓa kadi kala participe ɗo e ɗum ɗon, ɓay haray buy e meɗen ga e groupe aji ɗin, surtout kadi ka groupe aji sonnaaɓe ɓen kadi. Haray fof hino weltana, en torki Allah yo Allah ndikkin kun ɗo paykun e neene makko kadi yanngudiiɗo e makko on, waɗana mo kin ɗon yanngi fof hara ko ɓuri ɗum bakkaatu, ben makko kadi yanngiiɗo haa feƴƴini e mum on, ɓen ɗon kadi yo Allah lanɗo hinno ɓe yaafo. Amin, amin. Paykun nawnu kun, e sabu no haray woni sonja moƴƴa, kono so en yii o ndikki jooni haray, alhamdulillahi, haray sonja on ɗuuɗiraali noon fof, yo Allah ndikki mo artira mo e jam moƴƴere. Amin. Haray fof weltanaama, haray Suraqata kadi kanka ɗo weltanaama moƴƴa, parce que o waɗi démarche ji, haray etama Labgine buy, ɓe faalano ka paykun kun ara, ɓay haray ko wowloowo, sika haala ko wowleten kan. Kono ɓay tun Allah subhanahu wa ta'ala on hoddiri, démarche ɗi waɗama, tawi hino muuyi o aray, ko ɗum ɗo waɗi so paykun kun ari, jama on fof weltanama. Haray mbuuɗi ɗin kadi yeru luttuɗi ɗin fof, si na ɗiɗi mi woni ɗo 200 euros fii denna bon e 200 euros fii ɗumaji ɗin, luttuɗi ɗin fof haray hino waali ɗo fewndo ɗo, ko yahata 8000 e goɗɗum. Haray ko en fof ittidi fii paykun kun. Si Allah ndikkini paykun kun, haray ko ɗum ɗo wonno hadaf on, ko ɗum ɗo wonno faandunde nden. Haray inchallah mbuuɗi ɗin kadi en ndaaroye ko honno ɓe hendorta ɗi, kamɓe famille ittanaaɓe ɓen inchallah. Kala noon humpaaɗo détail ko ɓuri e ɗum ɗo, ɓay haray ɗo niɓɓi moƴƴa, haray so noddi lam ma o noddi Ceerno Suragata, inchallah ma onon Hajji Ñippi tigi, haray waaway mo waɗande détail kala ko humpa e nder muɗum, inchallah. Fewndo haray ɓe Togo, haray no gasa ƴetta e lebbi 2 haa lebbi 3 so tawi ɓe hoota ka meɗen, inchallah. Yo Allah ndikku mo artira mo e jam. On jaaraama onon kadi Oustaz, albarka buy. Haray jooni ɓe mbimbi so Allah jaɓi, ɗan hiro nene Sara e paykoy ko. Inchallah, sallah. Men salmini wonde amen fof. Albarka buy. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗon noon, hannde kadi ko ɗo wonɗen hattude, inchallah. Haray on weltanaama, on du'anaama fota ko wonaa seeɗa. Haray toujours kadi ɗo men yaafini, wona toujours noon no anndirɗon noon, docteur en, haray e jumaaje ɗen hiɓe occupé haa feƴƴiti. Ɓay juma, ila bimbi ko ɓe yalti, haray hiɓe occupé, ɓe hewtitaali, haray ɗo kadi ko si en gayni ɗo ni ɓe hirto, haray ɓe hirtaaki, ɓay ɓe gaynay darson tun, ɓe juula geege ɗen, ɓe salminay ɗon tun, ɓe connecto, haray ko ɗum waɗi jumaaje ɗen, haray no sattani ɓe ko effort molanaaɗo ɓe woni waɗude. Kono alhamdulillah, hay ko leer gooto heɓuɗen, haray lande buy faamike ɗo kadi, inchallah. Haray ɓay ɓe artoyay kadi ko neeɓa. Haray no mi woliri noon naanen, fii laawol kisal, fii du'iiɓe hisuɓe ɓen, haray kala faalaaɗo participude e ngal ɗon duɗal kadi, no anndirɗon noon, haray ɗen mari laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, haray ko yaata yimɓe, sonnaaɓe 2300 mo goo hino nder ton, haray noon, Allah arsiki en kadi laawol kisal fii du'iiɓe hisuɓe, haray na e sonnaaɓe ɓen tun hisu. Haray noon kala faalaaɗo participude e ngal ɗon duɗal kadi, haray himo waawi noddude Oustaz Abdullahi France. Ɓen ɗon numéro maɓɓe on ko 0033 758 54 43 47. Haray ko numéro maɓɓe on non. Kala nodduɗo ɓen ɗon, ma Oustaz Abdallah, ma ɗum Oustaz Mamma Saliou Liège, ma ɗum ɓe nodduɗon ton wo waaway on wallude, haray no hewtiron e ngal ɗon duɗal kadi, inchallah. Haray yo Allahu lanɗo newinan en en fof, haray sonnaaɓe ɓen e du'iiɓe ɓen fof, hara waɗa foolotiro, inchallah. Hara on weltanaama, on du'anaama, yo Allahu lanɗo weltana en fof meɗen. Yo Allah hawtinde en fof ka Jannatul Firdawsil A'la. Haray yo Allahu lanɗo okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.